Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fulɓe bandiraɓe, fulɓe leydi Nigeria, fulɓe duroɓe, fulɓe joɗiɓe nder gelleji, fulɓe joɗiɓe nder gureji, fulɓe jangoɓe, fulɓe janginoɓe, fulɓe modiɓe, assalamu alaikum. Inde am Bello Abdullahi Boɗejo, ardiɗo mi yetti Allah, huɓɓirde mi yetti Allah kawtal hoore, laamiɗo fulɓe. Mi waru mi wolwana en dow haala ko wi'ete kaati ɗum subtirta wakkati suɓi. Kaati zaɓe, ta woodi kaati zaɓe, woodi kaatiyel zaɓe maɗa, a suttay mo giɗɗa. Ngam majjum joni ɗum ɗon e ɗum waɗa kaatiyoy koye ɗon online, e ɗum waɗa kaatiyoy koye ɗon online. Ngam majjum emi yiɗi kala fulloto woni pat wurto raɓɓita warta e woodi kaatiyel zaɓe. Ta woodi kaatiyel ngel ɗon ngel nafante, kala to gonɗa fu go'o a yiyay ngel wallitete, koda no on taɓɓima dow laawol ɗum anda e to gonɗa, ɗum tabbitinay bo a pullo Nigeria, ɗum tabbitinay bo to gonɗa. Ngam majjum kala fulloto woni kap ga Allah wurto raɓɓita kaatiyel zaɓe ngel ɗon ngol noddol, ga Allah miɗi fulɓe mburto taƴa kaatiyel zaɓe. Ta woodi kaati zaɓe ɗum ɗo, to a waway suɓa goɗɗo mo giɗɗa, amma to no ɗuɗirɗon fu to gure moɗon to on ngala kaati zaɓe, on wala non no subtirton mo giɗɗo. Ngam majjum fulɓe wakkatire waɗi ga Allah ko moye wurto o tabbitina heɓi kaati zaɓe.